kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma kape hokkata on korka Ceerno Modi do e Pindi TV korka Ceerno Modi korka Ceerno jeben jalen beltoro den der galleji men korka Ceerno hallo mbawden wonde men ceere e wende korka Ceerno Modi woni jewtidi do men korka Ceerno Modi korka Ceerno Modi ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina ne weltina bitali ne ita yewende korka Ceerno jeben jalen mel doro den der galleji men korka Ceerno wala mo ko yena nan Ceerno para parole Sonia ay mais ko do dem ko nedo mais Amerigo wala Amerigo mashallah mashallah ni je to barano se je to ma hor ko nan wallahi nangu gay so do kumta tagal gele den jahmi je tek naw di seme ala famay jona ujinaji jey gitaw nder doka nangu wana ko nenam nangu do bi nangu kalso nangu ni ko bi ko mari mi ko kangal on ko para jaro cibolo fo mi cibolo kangal wala ci la mi ko kangal sawadi hore ma kangal tambanda kangal wana hajam e wasa hakku tal nawa fecer mi nawa fecer hadu mi memara nanga alla la sedi mi memara unyaji alla yo yiri ko sedi mi memara pour que mel mo unyaji pour hol karrejo wanam dodi mo unyaji alla la sedi Ceerno Modi mi sedi mi nawa ko sedi ko kana min wala horo Nuwaya Ceerno Modi Ceerno Modi hadi ko mi dodda ha wallahi kam ko hodo kalso Ada ga betul kam kor ode na unya joydi on so yimɓe ɓeytumde la ilaha illallah korka Ceerno Yuk, kudu jadi kala kan? korka Ceerno ma ganduɗa a wawa noddu ɗum tan ha keɓa ɗum meeɗa yiiji téléphone ñifattan ɗum koye mbasa joga téléphone ɓuri ɗum meeɗa habi ijja an ko wonma ni ha kamay kamani ko hemma bellum jegana jeganayi kamay da an ko hemma goto boy jom ko wonma ni jom cak goto cak holo min dal mbatta cettali o tan
ndeka korni mi nanani aɗa andi sa votation am no monta noppiɗi no iida mi nanani jakarta tan roni yimɓe no golla yimɓe no mawɗo an andu ka mawɗo an ko mbatta jakarta e cak wallahi min ngampani hen a lepti min sa heeli ɗo en wona min lepto min kay kam ma tongal mi ɗo mais fat mi jewdima forcé ara wallam yaw gila jakarta roni tan gila yimɓe no gulla tan ha nattumi nande gulali yimɓe ƴeygam yo okoy ko maayiɗo holton mbaɗami foroté o woɗɗo holton min ɓandam ɗo haaɓi koyɗe ɗe kala to mbelɗa wat ɓandu fof muusa wat dande ɗo memanam ɗo dande ɗo o joom cak de ɗesi lettudem ko barɗo addeya men bone ko barɗo kay waramin ha woni juuɗe woni koyɗe joom cak so ronimam tamin pay tamin kucci assalamu aleykum ko hedde comtare no heewi onon kam ko kewi ɗo kawma de ko joom cak ɗesi yoɓade fittanu mum kalidam kawma ko joom cak ɗesi yoɓade fittanu kaw ko gonduɗa kalido min de mbatta cakkallu tan mi nanani ndeke joom cak korni ha mbattacce tan joom cak roni min dal mban nana yimɓe no ɓe reyga pa ha nattumi nande reyga pa kaw kaw hul allah kaw kaw wona cak yenema ko baba iɗi ko baba iɗi yenema wona min mboɗo gari mboɗo soyno haare mon an baba iɗi ko bittanma aɗa leloylere foof mboɗo tawa ko de fernani kali waɗa jakko kalama kali ko baba yiɗi halkanno kam ko fof kalira ko en yiyatama onon kam kali ɓuura wonde mbaw KP hokkanno on korka ceerno Mody ɗo e Pindi TV. korka ceerno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma